Tooñanmi. Ah, je suis fier de ça. Mi innuma ɗon on ɗo gon. Ngal dewgal ngal bonaali. A nana on pin goto. Yo toon sanma. Inno. Ko tekke ɗen e donga ngal narde ɓaawo. Ne, ɗen tekke a rongota. Tekkere nden a tekkayde rondoɗa dolle ɗe. Mi annima kan. Sikkuɗa ɗa waynan suɗagol ko saare no. Ha? Mi landima. Yambi. Ko wonmo tindinanma dal? Kala ko waɗɗa nder ɗon. Parce que an tigi ɗa andi, sa yi mi eggi ka an, ko sabu ma. Désordre ko waɗɗa ɗon. Mi tawi min mi hersi kawtal ngal, parce que an o mo miɗo a hulata, a hulata. Mi tawi mi hersi ka. Yam ko nanta. Wota hekkitulan joti numéro modi ma. Min miɗo sofintina e ɗum. Min ɗuma ka ta tippu kan. Ta tippu kan. An naadi mo. Ko ɗum addi ɗam ɗo. Ko yaadugol e ma joni joni fama. Aɗa helan haɓɓude naɓa. Ɗa hooligo eɗa haɓɓi ceinture. Ɗa helan haɓɓude naɓa yam sa an a accanta. A hulata, a hulata. Mi yiyaani sufa. E leƴƴi ɗi fof mi yiyaani sufa. Immiya. So yottinala. Ade mi haalanima ɗum haa mi ruuti. Kono beli ma sigi ɗa lirana lanni. Hein? Asa holla nan kama modi ma. Oh, modi ma c'est mon ami. Modi ma nandi si kanko ko bili minete. Mais an ko yams. Moi c'est mon coup de ça. A faami, mi ara mi jooɗo ka salon ma, mi waɗa kala ko mi faami. Si mi besoin ke makka, mi arante siki, mi adama ko mi faama ko, min mo mi yaha. Toi, tu es qui? Ko a hombo? Suɓaani ko jooɗo, yummuda e ñooɗo. Ha? Sina ɗum na min heɓata ɗum ɗo. Sifa ɗum. Sifa o. Nangi lawol ma. Mi yaha. Sako. Hekko. Min lan saggine e geɗe Mi yehi mi tawoyti. Ko joni mi fala ma yiide kaya. Min ni ya yaw mi tawoyti. Mi yeccata ñaamete an on suma, yaw mi tawoyti. Sa yaali ko ni watta? Ha? Na mi inuma yaali. Min ni ya yaw. Ɗum sumay. Yams, moodi am ay. Jaare konka ngal ba falɗo, haa o. Ka salon hannde mi nani e goɗɗo ɗo yewta ɗo. Ñallal. Ko taximètre jooni on no yewtude ka téléphone. Anndi e ngarga aɗa anndi ko an tu woni ka suudu ɗo. Si mi konki, a ruttana lam ba fana, a galan konka ɗo amiron ka, mi daro amiron ka. Mi yaafo. Mbiɗo ma e ɓe jam. Aari e ley naange. Ih, lan heɓi ɗo annde o. On ɗum yande. Yaade no yaltinno min ɗo. Timmini faydu lewru. Min humpitaaki on tun. Min ƴawri, min joldi, min ɗaɓɓiti, min noddi mo haa min ronki. Téléphone makko si min noddi alaa feƴƴude. Mi jiɗi o, min a maapike haa. Ɓay hay min ɗo min tigi mi hattitike mo. Kono min miɗo wiya ɓay souvent haray mo yehi golle, o inna lan himo yehi projet ji, projet ji. Miɗo wiya hara mo yehi fii ɗum. Min ɗo min humpitaaki mo few, billahi. Min landike fii makko, mi quartier on ɗo no fandi ko min yaha. Ko yahayno kadi o waynitaaki on? O waynaaki min, o yalti ɗum. Habbi. Ɓay ɗo miɗo woowi mo nulugol ka ndu bandiiru inneteendu Yamsi. Taa si on waɗaali mo goɗɗum. Yamsi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ene on alaa mo humpitaade few. Few ay. Numéro makko on alaa feƴƴude. Alaa feƴƴude, min tante tun tawno ɗaani, alaa feƴƴude few. Amin mi huli. Hay gooto waawataa waɗde on mara on, sinaa on mo mi anndi ɗon. Sinaa on bandiijo mo Allah huɗi, mo Allah halki. On hardaaneejo. Kono naa ella. Tinay ɓernde mon e inna biro maayi. Yo ɓe heɗo lan min kadi e nder balɗe. Mi annday si tawi ko e juuɗe o mo mi anndi on o woni, e si tawi ko programmeuji goo o woni. Nani? Awa, tanti ɗo ara meɗen hoolo. Ella alaa. Nani? Awa, ella alaa. Miɗo hiwro mawɓe, nani? Awa, on jaaraama. Ippi o ko huɗaaɗo nii. He? Abi. Sa, ko no problème o? Kinga. Mi inni. Ko honɗum woni problème ma? Hay fof. Mi alaa problème. Ko honɗum nodɗaa biro en haala laaɓi? Sikke mi alaa ma e faamude koy. O goreejo an ɗo. A noddii tante, a haalii ton, a bonnii mo innde, a haalii ton. Cuku caka, cuku caka, mi alaa wo faamude quoi. Ɓe noddii lan ɗo, ɓe expliquanii lan. Ɓe inni lan wo ɓe waajo lan, e monsieur Longoreejo an. Sifa ɗin piiji quoi. Ko honɗum wonɗum, ɗuma, honɗum e relation wondi, wonduma an e o goreejo an? Parce que an e goɗɗo, so on anndidira, ma relation alaa entre mon, a jokkirtaa mo ni, a cukkortaako mo ni quoi, au fait. Relation ngal fus alaa ko. Parce que la mari goreeɓe buy arayɓe ɗo, mais haa hannde aɗa haalana lan fii hay goreejo an. Mais oɗo ko fii honɗum cukkaniɗaa? Parce qu'il y a quelque chose entre vous quoi, au fait. Jooni noon a gayni, fus alaa hakkunde amen. Fus alaa entre vous. Fus alaa hakkunde amen. Ɓen ɗo fof, so a yii ɓen ɗo fof, mi yii ɓe, mi fijanay ɓe, mi jalanay ɓe. Ɓe aray ɗo, waɗen ko faaɗen cuku caka. Oo ɗo, hay so a yii oo ɗo, a tawi o moƴƴa. Alan haalande ma ba, a alaa lan faamude. A alaa jaɓude. La reeni o moƴƴa. Hay so a yii mo, a tawi o moƴƴa. A yiiri mo ko boni? Mi yiiri mo ko boni. Parce que hay so a yii toni makko ɗin, a tawi ko drogueur. Mo waɗi teinture e hoore makko, a faamataa o. Oo ɗo naa on classe fus. Mi yiɗaa jokkodira e oo ɗo haa waano en. Ko ɗum waɗi an noddi tanti mi haala. O welaani lan fes. Mi haalnii ma alaa jaɓ. Donc, mi faami a watti senndidirde moƴƴuɓe e bonɓe à travers apparence on tigi on, a yi'ay ɗum senndira oɗo ko moƴƴo, oɗo ko bonɗo quoi. Ɓe ɓe jokkodirta fof ko e maɓɓe ɗin ko ni wayi. A yi'aali hoore makko nden, hoore ɗuma no waani. Aado responsable jo. Hoore makko ɗo waasi fade hoore. Ɓay mo waɗi teinture ni haray kan ko bonɗo quoi. O fiimay kadi. Ko bon. O fiimay mo duuɓi dus doroogu. Nde o arno o mo duuɓi dus doroogu. Donc, o arta ɗo kon fof a susay mo. Alaa mo susude de, kono noon ko luuɓi, kono luuɓi. An kon min tama, faalaaka ñaɓus, accu. Ɓayna fii si o ñawlima. Selu mo tranquille. Nta ko an accata, sa acci mi acci, ko mari ko acci. Sa accaali en haɓay. Wallahi, parce que o ñawlaaki ma, o wiyaama o waɗaama. A faami? Min ko min tama selu ƴettugol innde partenaire ɓe amɓe ma ɓe mi woni e gollude ɓe nanga e noddugol ka famille ma bonna ɓe ton innde ɗumanno quoi. A faamude ko mo maalande kon? Ko ɗon ɗo may wala. Ɗum ɗo ñande kala wattuɗa ɗum ɗo woni haɓay. Parce que a change, a faalaama ƴettugol jikku. Go a wowa arinaani jikku ma ngu waɗi. Mais min fof mi alaa ma e haalande. Continue noon tun. Nan golle, meela golle programme ji ɗi alaa programme ji ma ɗin quoi. Gasata e maɓu fa Allah. E wela lan, o wela lan. Taw tippuɗo fes. Taw tippituɗo e waccanan ka. Allo, fofo am, on ɗay jam? Tana wo alaa ga, sina annde e hoore annde. Ene, hay jooni a humpitaaki Miira ko njiwum. Eppi o tiyaani ta Allah aanin en. Ko miñan makko iwi ɗo jooni. Ɓay ɗum ɗon ko hankin, ko jooni mi innata. O ari ɗo, o inni wo o hiyaali jaaja makko waɗi lewru o hiyaaka. Hii? Hay gooto le ɗa anndi wata wadde ɗum sina on hardaaneejo mo annduɗaa. Hii?